jawde o yannange to jolata ana moski a fon accir kam yiɗiɗo joɗade ha fa yes ok aɗa misin jooɗi quelques secondes mi nanani mi yiyanima tan mi ronkat fewde oui debal nombre wonno e projet goto mawɗo projet mbeɗa heeƴa hen aɗa heeƴa hen si haali mbiɗa heeɗi ma oui won projet goto gonnom rek yidde dañi ligguey yeehi toon bo mi déposi wajo wima noddam ɗe balɗe wow aɗa haali ɗum sérieux en tout cas kalla ko noon et puis gorko sa nani gorko wiyama gorko tan ko liggotoɗo mo liggata wiyata gorko wiyete ko gorkel a nanata e mum jamais ko moƴƴi kadi min aɗani min komi jiɗɗo sérieux donc sa ligga e min ma won hay so jiiɗi wadde hunde en mbaɗata kadi il est temps hankkadi ko min mo gara jettina hankkadi ne hakkude meɗen par ce que juuti oui on affaire ga ɓuri yinno yimɓe jewte hen kadi bon ne wonno e hakkille ma est wonno e hakkillam annen kadi yoy eyyi non ɗe balɗe ayi so tawi mi gasni oɗo projet mo dépose mi joni so Allah walli mi ƴettama inchallah tan hankkadi mi waɗat feere hankkadi yimɓe ɓenni hen waaw ɓooyi hankkadi no a ƴettete 5 ans hannde 5 ans hannde ayi eyi min de hannde yewtere wonno ko yewtere hakkunde Oumar e Aïcha arande hannde hakkude maɓɓe ɓooyi waɗi hannde duuɓi 3 walla duuɓi 4 mbeɗa yinno hankkadi ɓenninde ɗum sabu pulaar no wima wonde kalko juuti fatani jaam mi yinno ɓenninde ɗum mi waɗa gueɗe mawɗe sabu hannde hankkadi Aïcha yontire seeɗa kanko yonti ala keppati ha goɗɗum yanta hen ama noon goɗɗum yanta hen ɗummono ɗum waɗum gueɗe mawɗe min ɓenni ɗum gotol ko ɗum jinnomi mi anda ni to woni oui sona Oumar de restaurant hande restaurant o bandi o ala haydara o waddare an ko Aïssa waddare Oumar ko kanko dokkumi ɗum kanko min rokki Oumar gila pamɗi ha dow poti ɗo hankkadi Oumar o yonti res mi ƴewani haaliss mi ƴewani jawdi Oumar restamo hannde Oumar restamo janggo ɗum ko ɗum tan wonata gallam ko min jeeyi ayi ganduɗa hoore ma hayɓe idinoɗen sans desentede heddi min tan ma mais haydara yontana rek so Allah jaaɓi kadi so tawi ligguey o mi heeɓi ɗum mi réussiri hen eyi mi haalama gueɗel ligguey o hay so réussirani il faut ko desodiren haydara addata feccere madde feccere tan hay goto andata non c'est vrai mais kadi ñagoɗen Allah tan mbiyata mi ƴette hen ayi so tawi mi dañi oɗo ligguey joni ko goɗɗum ene weeli de inchallah kadi haydara mankirtamam so Allah jaaɓi non aɗa andi debbo de fewnde tawi sa fewnani kam ha few ma yi bawɗo fewnude est ce que aɗa andi ɗum waɗa wi noon kadi ayi mais a hulani ɓerdam de ko an tan woni hen ko an tan jooɗi hen tan mbima non mbiɗa hay so mbeɗa foofa ko meɗen maminama ɗom est ce que mbiɗa wawi foofde hay sa haalani ɗum min mboɗa andi ɗum gonga ma fija sérieux ok ɓenden jen galle hen ɓuuri ko jodde ɗo e beddo ka fodde yiide yiye men fotani yiide yiye meɗen don noon ko ndiɗmi e gallam ko ɗum guittata mi diida gallam woni mbiya woni gol diidol momto restama restama hande mi ala hen hande mi ala hen janggo ko Oumar restamo hande Oumar restamo janggo so yiɗi noon wono kala ko jiɗɗa wona kono Oumar restamo hande Oumar restamo janggo ɗum ma wawa ɗum ittude goɗɗo wawa ɗum ittude eyyi Allah addi moon gari waaleykum salamu aleykum o Oumar mbaɗɗa seydi waɗa tampere machallah moɗum ɗum tan mi galma mbay asil Oumar machallah komi jaltunoon seeɗi komi jalnoɗe machallah moɗum bamma waɗi seydi machallah moɗum ni ndella tabam mo wi non nodde kon téléphone mo ko naare ndiyam sali hubbude ene heɓto min to gom ɗo tawɗa ko mbiɗa yewtude gorgol ma aɗa andi hakkude ma ne Aïcha han kadi wonko gandanɗa hoore ma so yonti tan waɗete fami ɗon noon mbiɗa yinno andude holko gonɗa e dow mum sa paari komi ɓenninowo te kanko o yonti resede ya weltima noon anani anni kadi a yonti res wala kaw ko kalda ko no woodi sabu hannde duuɓi
nayi hande min naata e joyi en kadi ɓooyi wallahi ɓooyi mun so woni on sagam noon muñana kam seeɗa so ɗe balɗe on ko baddanmi somi gasni ɗum tan inchallah so Allah waɗa ɗo jaaɓi tan ɓendini hen dow jam eyyi mi nani haala ma kadi min kam accitima konngol am tan komi ɓenndinowo mi namdaki noon ko heddi komi ɓenndinowo so Allah jaaɓi par ce que koko yonti ɗum jewtitan noon ɓe joni e gurgol ma so Allah jaaɓi ɓe foti ɓenndinde ɗum min noon mi ala jonde mbiɗa yiɗi yaade komi jogui haaju seeɗa ɗum noon jewtito noon nani inchallah ewo ba ya arani ko beltiɗo mi hokkanima hannde mi hokkanima janngo anani oɗo ɓiyam oɗo ɗo gonɗo coynen mum ɗum woɗɗi wona an huywere nde oppanami oppanam haala ayi rolaba manani ya artira hakkille ma jawdi aduna wona haydara ya an min nde goru jogui on jogori firtude on jogori firtude o mo jiimi nde hoore o haalat firtotade eyo mami yewtide mo kono mo an dokkal ma ko joom million ngaji holon joom million ngaji ya an yidde wawi million ngaji asmini ya yidde wawi million ngaji de hoti yejjid ɗum joom million ngaji dokkal ma min ya hor laawa mi heeɗumi haalama pamodira ya min aɗa andi min o guila mbiɗa woni cukalel mi mawno tan jiimomi gandu mi mawno tan tawmi mbiɗa yiiɗimo yaay donc ya accu kalta ko min arani min mi ƴewranimo jawdi mi ƴewranimo basal ko yiddam ɓernam namdimo mbiɗa yiiɗimo ya an aɗa yiiɗi kam jiɗɗa ko welata kam mbiɗa yiiɗima kay o wadde kay ɗananimo de ɗananimo umarde ya min mbeɗen gonɗa tan koye fijjo min ka woni mum ma yo mbeɗenma waɗi ko jinmi ko wona jonjoni garta foti wiyami natto e nder comme ça mi haali umar yaɓutuɗa change hoppana kam haala umar ya ittani kadi dewgal ngal de watta mumma mbeɗen ɗo tan mbeɗa wuuri mbeɗa foofa dewgal ngal watta mbaɗo kulude huywere Non, désolé, j'ai problème de micro. Non, pourtant, regardez, je pour jouer des minima pour y dire na fruit ou na min chahan umnani kam min kam ko gonga yam men arte ngal mon arte na pare bay niwrit do kam niwma bam adam contact ma Je suis désolée parce que min ma ala ni pisam koko boni j'ai problème encore téléphone koko boni d'ailleurs pour te faciliter la tâche j'ai pas de téléphone. Ah bon? Mais comme ko do ko da kam do ngal mom do ko ni kay donc ala problème mak do wadde inchallah jidiren. OK. À la prochaine. OK inchallah. Yeah. Non, boy non, faut m'attendre hein. Oh boy non, oh boy, comme j'étais mon jëm soudam quoi. Tellement je vais voir me dé, ma ko do ngal quoi. OK.